bandiraɓe sehelaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on ñaganama jaam Allah bajjo baɗowo ko weeli ɗum te hay goto firtata bisimilla moon e hayago laylayti men hande ko alarba balɗe 12 e lewru mboyi hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeego ruɓindo moon jayndeji dey arti gam to gande on ko ɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e nde ɗo ñalande jayde le soleil de wi ko to falde Louga legal biyetegal Touba Seras de hina wayno tigui tigui ndiyam ɗam ganduɗa kam ɗam yaltata e caniveau ji e si ndiyam ɗam laaɓani kam ɗam tigui deftete de gam ɗam wawa hutore e rosde deruji gam tigui tigui ko remate ko hen wawa ɓendu noon tigui jayde le soleil windir ɗum exploitation du bassin d'infiltration des eaux usées de l'ONAS à Touba Seras Louga quand l'assainissement irrigue l'agriculture hina wayno de jayde nde wi ko ɗon to falde Louga de e ko ɓuuri ko woɗɗito e nder wuuro ngo hina wayno tigui tigui de ndiyam ɗam jaltat ɗam e gure ɗe tawa noon ɗam laaɓani hina waɗi tigui tigui ko deftotoɗam ha ɗam moƴƴa ɗam laaɓa ɗam wawa rosre deruji ɗin ɗon deruji noon hina wayi noon siko tawi ɗum rewi lawol ma hewɓe mbawa hen daw heɓe hen liggo heɓe hen duufa warñede mumen gam ɓe daña koppareje kewɗe e si noon ha joni jayde nde ɓisdi hen ko une initiative innovante qui génère des emplois et approvisionne plusieurs villes en légumes frais hina wayno tigui tigui de si yawti liggey omo gandanɗa yimɓe heɓe mbo hen mbawi dañ e nder ɗen ɗon guese de kala ko ɓendata hen ko wayno basalle woni follere e si noon soble e salade en e ko wayi noon de kala ko yaltata e ɗen ɗon guese de ma ɗum waw yeeye e guure ɓadiɗe tartiɗe mbiɗen tigui tigui nden ɗon falde Louga e wiide jayde le soleil jayde l'informé de wi ko fayi e ɗum ko ganduɗa kam ɗum woni soft care woni ko yeyeteno ko ɗo tawa noon hina wawi addu caɗele e cellal ɓalli de woni soft care hina wayno de ɓe ganduɗa kamen gondi liggotoɓe ɓe e cuuɗi cafrirɗi tawa heɓe jilla e syndicat ji biteɗi SAMES e SUTSAS de ɓe gimmima tigui tigui gam addude jaabowol faade e omo ganduɗa kam jogui jagorgal pagal e cellal ɓalli e si noon e laaɓal woni ministère de la santé et de l'hygiène publique hina wayno tigui tigui noon jayde l'informé windiri ɗum affaire soft care riposte massive du SAMES et du SUTSAS contre Ibrahim Sy les syndicats menacent de déclencher une grève nationale hina wayno tigui tigui de kamen ɓe ganduɗa kamen goni liggotoɓe e cuuɗi cafrirɗi tawa heɓe jilla e ɗin ɗon syndicat ji de ɓe mbi ko balɗe ɗini gara de hina wawi tawa ɓe gonta dawoyi ɓe gonta liggoyo tawa noon ko e grève tigui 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 ɓe naati e wiide jayde l'informé ha joni jayde nde ɓisdi hen ko le droit des Sénégalais à des produits de santé sûrs efficaces et de qualité n'est pas négociable hina wayno tigui tigui kala ko gandanɗa ɗum moƴƴani ɗum fewani e si noon ɗum yahdani e cellal ɓalli ɓe gandanɗa kaɓen goni liggotoɓe ɓe e cuuɗi cafrirɗi de ha joni ɓe mbi ɗum kam ɓe pindorta ɗum kala jiɗɗo ɗum natno e nder Sénégal ma ɓe daro ɓe kaɓa e ma ha no hannirta ni jayno de ɓisdi hen les agents qui protègent la santé publique sont sanctionnés ceux qui contournent les règles sont promus hina wayno ɓe ɓisdi hen kamen ɓe wonɓe on ɗon syndicat de ɓe mbi ko kala baɗatɗo ko fewani tawa ɗum moƴƴani hina wayno a welnete a weɗete belnari e si noon ɓeɓe ganduɗa kam heɓe daari gam aynude cellal ɓalli e ƴewde ko moƴƴi kode hina wayno kamen kam ko tigui tigui lappande e bidi e tegde ɗumen e sengode waɗate e wiide jayde l'informe jayde le parlement de wi ko terrain de la CDC affaire des 2 milliards diffusion de fausses nouvelles Ecotra porte plainte contre Fadilou Keita hina wayno tigui tigui de ko yowti e milliard uji ɗiɗi ɗi ganduɗa de hidi ndewi hakkude Ecotra e CDC de woodi mbiɗen gonɗon wuuro wiyetengo Ecotra de ngo kalmo yima o keyniɗo CDC woni Fadilou Keita ɗum noon hina wayno tigui tigui wota kongiɗi yekkiti tigui e ɓe ganduɗa kamen keyni gonɗon wuuro wiyetengo Ecotra de tawa noon ina wayno wi ko ɓe ñaami koppareje kewɗe ɗe ganduɗa de ko koppareje laaɓu e wiide jayde le parlement kamen tigui tigui ɓe ganduɗa kamen keyni Ecotra de ɓe mbi kamene Fadilou Keita kam ma ɓe daro e yeeso suudu ñawirdu hatta ɗumen saabu ko tigui ko e dow nguru mumen ɗum wona gonga hande ɗum wona gonga janggo te ko ɗum noon tigui tigui ma ɗum laɓɓine e wiide jayde le parlement ha joni ko fayi e cuuɗi ñawirɗi de jayde la révélation wi ko cour suprême Cheikh Oumar Anne remporte
reporte définitivement son procès contre Pape Alé et Mody Niang ina wayno tigi tigi de e suudu ñawirdu towdu wiyetendu cour suprême de o mo ganduɗa kam wiyete Cheikh Omar Anne tawa noon ko joguinoɗo jagorgal ko fayi e jangde towde e jamano omo ganduɗa Macky Sall heynino lesdi Sénégal de hina wayno kam on Cheikh Omar Anne de dañi gonga e dow Pape Alé Niang e si noon e Mody Niang kamen noon hina wayno wonkoɓe jekkinoɓe tigui e dow on ɗon biyeteɗo Cheikh Omar Anne de e si noon foof arti e gonga sabo jayde révélation wi ko Cheikh Omar Anne de kam jiitiri gonga ɓeɓe guinnuɗen joni woni Mody Niang e Pape Alé e wiide jayde nde e ɗerewol mum adanol jayde la tribune de windi ko dualité Diomaye Sonko la grande comédie hino wayno de ko rewi ko hakkude Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Diakhar Faye de jayde la tribune wi ko ɗum fijirde ko ɗum mogo ko ɗum théâtre non tigui jayde nde windiri ɗum une mise en scène qui a détourné les attentions des Sénégalais sur les préoccupations hino wayno tigui tigui de jayde la tribune wi ko ɗum ko ɓe mbaɗata de hino wayno ɓe jiɗɗo tak foof en jejjita caɗele ɗe ɗe ganduɗa kam ɗe goni e gurdam Sénégal de noon tigui jayde nde windiri ɗum jayde nde ɓisdi hen ko Sonko s'éloigne des priorités des Sénégalais hino wayno de ɗum ko woni goƴa ɓiɓɓe Sénégal hande Sonko de hino wayno subaka foof homo ɓuura woɗɗu ɗin ɗon goƴaji jayde nde gasniri ko la plus grande déception et sans conteste le slogan Sonko n'est plus Diomaye hino wayno de jayde nde wi ko Sonko woni Diomaye hino wayno de ɗum kam ɗum natti saabu jayde nde windi ko Sonko n'est plus Diomaye hino wayno yiɗi wi ko Sonko kam natti won Diomaye Diomaye natti won Sonko e wiide jayde la tribune jayde le verdict de wi ko financement de l'État après la fermeture du marché international tête le Sénégal se tourne vers le marché régional élève déjà 745,8 milliards en 2 mois jayde nde yiɗi wi ko de e lebbi ɗiɗi tan de Sénégal dañi e koppareje ɗe gandanɗa de eɗe tolno e temedde jeeɗiɗi e capanɗe nayyi e joyi piccal jeetati milliard uji tawa noon ñamliɗi e ko wiyete ko marché régional hina wayno tigui tigui noon e bankaji ɗiɗi ganduɗa ɗiɗi gone e nder Afrique ɗum noon nde wonno damgal bankaji mawɗi gonɗi e lesɗele tawa noon heɗe ñamlatno Sénégal kalis de ɗe uddi dambuɗe ɗe ɓe mbi ɓe gonta ñamlu Sénégal ko wayno FMI e banque mondial de noon tigui jayno nde windiri ɗum hina wayno ɗum taki Sénégal noon wahliti e kala gonɗo e nder Afrique tawa noon haɗa wawi ñamlu Sénégal woni ɗen ɗon koppareje ɗe guinoɗen joni temedde jeeɗiɗi e capanɗe nayyi e joyi piccal jeetati milliard uji ɗum kam ɗum naate e nder Sénégal ɗum wawa liggore no hannirta ni e wiide jayde le verdict jayde enquête de wi ko Sonacos un record peut en cacher un autre hina wayno de on ɗon galle mo ganduɗa kambo woni Sonacos de tawa hombo dilla e cotgol guerte de hina wayno o keyniɗo on ɗon galle woni directeur général o de wi ko ɗum koɓe dañi e guerte hikka de ina wayno ɗum feera dañe hina heewi tigui tigui noon tigui jayne de windiri ɗum alors que le DG se réjouit d'une collecte record des sources annoncent des déficits record ina wayno tigui tigui de kam keyniɗo on ɗon galle Sonacos de woni directeur général o de wi dañi tigui tigui guerte kewɗe de ƴeewa ƴewtinda de hina wayno ɗum koɓe dañi hikka ɓuuri famɗu no feewi ɗum ko dañoteno e duuɓi jawtuɗi noon tigui jayno nde ɓisdiri hen l'entreprise mise sur l'externalisation pour la gestion des stocks ina wayno de ɗum ko woni ɗo e nder Sénégal de ma wooda no ƴewtidira gam naɓe e lesɗele gam mofte toon walla wawa ittoye toon e wiide jayde l'enquête ha joni qui pour acheter les 800 000 tonnes jayde nde noon wattidi ko labdade hombo tan wawi sort ko tolnoto e ujunnaji temedde jeetati tonne uji guerte hombo tan wawi ɗi sort ngal namnal tigui jayde nde gasniri e ɗerewol mum adanol gasnirten ko coftal ɓalli ha tengti e fukko kosguel jayde record wi ko buteur et passeur face à l'Atlanta Jackson se lâche ina wayno de omo ganduɗa kam woni Jackson de ko waɗi ko toon e ngal ɗon kawtal fukko kosguel de ɗum mantinima jayno de ɓisdi hen une belle soirée pour Nicolas Jackson sur la pelouse de l'Atlanta ina wayno tigui tigui de e ngal ɗon bowal fukko kosguel gonɗo Atlanta de kam Nicolas Jackson de ko waɗi ko hen hina mantini no feewi jayno de ɓisdi hen ko son club le Bayern Munich a effectué une promenade à l'italienne en s'imposant par 1-6 hina wayno tigui de équipe o mbo Nicolas Jackson woni de kambo fooli tigui tigui Atlanta ko tolnoto e baleje jeego tawa noon Atlanta hombo dañi bal goto e wiide jayde le record